Heɗiiɓe FM Tabital, assalamu aleykum. Kori jam hiiri e mooɗon, worɓe e rewɓe, sukaaɓe e mawɓe, wonɓe Bamako e ɓadaali muɗum, on fof min njowti on, min njetti on, min mbarkini on e suɓaade mooɗon lefol 106.5 dow Sooro Wasolu Mañambugu. FM Tabital, radio Pulaaku Mali, Pulaaku Afrik, Pulaaku adunaaru ndu. Radio jewtinoowo on ñande kala ƴiwde 7 yande yaade 22 yande e Pulaar. Jamma alkamisaare hannden, 25 lewru juin, hitaande 2008. En njokkitoto faa hannde, so Allah jaɓi, taarik, sabi on anndi e ley yewtere pooye jamma alkamisaare nde, en puɗɗiino taarik Hamdallahi. So Allah jaɓi, eɗen njokki e makko gila jon faa ñande timminɗen mo, ɗum woni ñande taƴorɗen Pulaaku heɓi faamu no Seeku Aamadu wurtiniri diina e ley Maasina, e no mo laamori, e no mo loomtora, ɗum woni no ɓiyiiko laamori faa yotto taaniiko. Nden no yoga e anniyaaji makko e golleeji e waylitere mawnde nde mo waɗi e ley golle suudu baaba kañum e dewal Allah fuu e ley Hamdallahi. So Allah jaɓi, kunɗe meɗen paŋan ɗum. Jamma hannden to janɗe to Mammadu Sama Seeku Batige ɗo micro ɗo, kaaɗo korobara. Neɗɗanke tuubi harmini golle bonɗo fuu, so wirfaaki yaama no yaafore saabe Amada. Mi taƴori so neɗɗo tawaama miiloowo wayde, nde waajooto ɗum faa ɓeyda beegeede Amada. Ndenno, diina Hamdallahi keñen ka, honno kaalirɗen e ley yewtereeji meɗen ɓettinooɗi ɗi ni, diina ka fuu, calɗi muɗum ɗi fuf, hono laamu diina ka kañum rondino almusaɗɗaaji muɗum. Ndenno, so tawi neɗɗo joƴƴini, hawrintini yimɓe, hawrintini gure, hawrintini leyɗe, hawrintini leppi leydi kuurɗi e jaaliñi, waɗi ɗum laamu gooto, wii ɓe ngona noone gooto, ɓe naatta e moƴƴere waajibi, hono ardiiɗo ɗum o e ɓe gollidata ɓe, ɓe laamoto nokku o, nenno ɓe kawjoto jawdi muɗum. Ndenno, hono diina ka du, banngal huunde fuu ko wartata hono keɓe, faa tawee waylitere ana waɗee wonande hono pulaaku, wonande hono wonɓe e diina ka ɓe, ɓe kaɓaninoke ɗum sanne. Nenno diina ka, ka acci hono maande nde waawaa majjude fey e ley ruunde wiyeteende Burgu nde fuf, wiyeteende Maasina nde fuu. Ndenno hono laamu diina ka ana gollannoo e calɗi golle ɗi fuu, iwde hono no keɓal naatira e ko wiyetee Beytel Maal, ɗum woni hono jawdi forba ndi, ndi hono laamu diina ka nawtorto e golleeji forbaaji ɗi ndi. Ndenno faa yotto hono banngal margol daabaaji en, faa yotto hono no suudu baaba haani gollireede e ndema, kañum e awgal, e waɗde jam e kawral hakkunde yimɓe ɓe, ɗum fuf ndenno diina ka ana wonno heen. Margol daabaaji ngol tafo. Margol daabaaji ngol ni, nde diina Seeku Aamadu ka waranno nde, tawiino ɗum margol daabaaji ni pawingol e dow egga hoɗaako. Ndenno e ley Maasinaari ndi fuf, e ley Burguuri ndi fuf, non tan worunoo. Hono ɗo Tubal woni fuu, a tawan hono yimɓe muɗum ɓe ana njogii burgu, burgu mo jamaa fuu jeyi. Hono jowro o, kañum hawjotonoo no burgu o haani nawtoreede, ɗum woni hono naatooɓe fuf jokka. Kanko jowro o, kanko ɓamannoo hono anniya, hawjotonoo no yimɓe naatira e burgu o, sewre janannde fuu warnde faa naata e on burgu, omo nannga e muuɗum hono jawdi waandi hono taƴe ni, hono taksi, ko wiyetee taksi hannde ko ni. Iwde hono kosam en, warde hono daaba jaati e hoore muuɗum, jokka no ɓooyugol sewre hoɗere nde waari fuf. Ndenno ɗum, so tawii hono jooni ɗum, sewre, so ende waɗi toon hitaande fuf, so sewre nde ana waara e kolce 40, ɗum woni kolce debe, eɓe nannga e muuɗum ngaari famardi. So tawii ɗum kolce debe e 10, eɓe nannga e muuɗum ñale. Ndenno hono ko diina ka wari ko, wari tawri ɓe ni ko, diina ka du yaltini hono sariya banngal margol daabaaji e ley nokku o. Sabi diina ka wari, kañum laamoto leydi ndi, Kañum watta, kañum ni hono golle mum arandeejo yo juulnude yimɓe, ɗum woni alsilaamaaku, yimɓe ngona alsilaama en tafo. Caggal majjum, joƴƴina sariyaaji golleeji golleteeɗi ɗi fuu. Nden no diina ka wari wayliti hono alhaali margol daabaaji ngol du no golle muɗum yaarata e ley ruunde Maasina nde fuu. Ɗum saabi so hannde mbiimi en paŋan hono yoga e majjum, ko wakkati o hokki hen fuu ɗum paameten le. Diina ka wari wardi e hono anniya wiide egga hoɗaaku o ɗum ɗalee, ɓe yimɓe ɓe njooɗoo, ɓe ngaɗa gure. Ndenno so wiyaama egga hoɗaaku o ɗalee, wiyaaka pati yimɓe ɓe njaha ruuntoyde maa seeɗoyde, sabi won wakkati fuu ɗo wuro woni fuu, won wakkati mo daabaaji moƴƴataa ɗon. Ndenno ɗo ɗi moƴƴata ɗon, ɗon ɗi njaata, ka wanaa waajibi wuro ngo fuu immoo kammari majjum. Ndenno diina ka wardi e hono oɗo anniya wiide joƴƴinan marooɓe daabaaji ɓe, joƴƴinan hono fulɓe ɓe, ɓe ngaɗa gure, ɓe ngona ɗon, ɓe ndewa Alla, ɓe laato hono yimɓe wonduɓe annondirɓe ko wanaa en fuu, en fulɓe tan, fay gooto walaa ɗo jeyaa, gooto fuu anndaa hoto goɗɗo ƴiwata. Ndenno ɓe muuyi moftude, ɓe ngaɗa ɓe hono pelle pelle yimɓe jogiiɓe gure, gollooɓe nokku muɗum en, ndenno wuurɓe e neema, rewooɓe Alla. Ɗum woni hono ko Seeku Aamadu yinnoo waɗde. Aywa, ana tiiɗunoo sanne hono wajimbinde alsilaamaaku e pulaaku o aranne nde, nde Seeku Aamadu warannoo nde, sabi ko saabi ɗum wanaa yimɓe jooɗiiɓe. Ɗum yimɓe tan saakiiɓe, jokkuɓe e daabaaji, ndenno jokkuɓe ɗo nafa daabaaji woni. Aywa, fay gooto walaa baawɗo wiyeede o ka nde ngarɗaa nokku maa ni fu a tawanno ɗum ɗo. Aywa, hono ko diina ka wari ko, yiɗi jooni ka joƴƴinde ɓe, faa tawee ana waɗa ɓe fuu laamu gooto. Ndenno tawee laamu mawɗo o ana jooɗii Hamdallaahi, hono laamuuji jaalliñi ɗi ana jooɗii e ley jaañilol fuu keƴaaɗo diina ka ana ton. Ndenno tawee du gure ɗe ana ley jaalliñi ɗi fuu. Ndenno hono ko jamaa o fuu eggannoo koreeji sukaaɓe e mawɓe, worɓe e rewɓe fuu ko ɗum ɗalee. Sukaaɓe tan ɓamee, hono ɓe ngaɗaali cuuɗi tafo. Eggida e daabaaji ɗi so tawi wakkati eggugol majji wari. Ndenno kedde galleeji ɗi keddoo kañum en ka ga, tawee ana mbaawi haaldeede golle forba. Ndenno du o taykiima e ɗum ɓuyta, hono haɓɓondirgol fulɓe ɓe e daabaaji ɗi faa sanne, faa ƴaɓɓitii nden. Ndenno huunde fuu walaano so wanaa ɗum tan. Jooni ɓe ngaran ɓe njiya diina, ɓe ngaran ɓe njiya hono nooneeji needi e neɗɗaaku e koddal e taakal lemmaaku, ɗum ka fuu ana fanɗunoo ko yiyetee sanne e ley hono egga hoɗaaku o. Diina ka muuyi hono ɓeydande ɓe ndee ɗoo moƴƴere du kase. Aywa, hono no wakkati mo Seeku Aamadu warannoo o, en kaali hono fulɓe nokku fuu ɗo wiyaa yalla hoto ɓe njeyaa, nokkuuje ɗiɗi tan ɓe ɓurnoo haalde. Mo wiyaay hen Fuuta fuu, wiyan Maasina. Ndenno Maasina en kaali, toon ka hono arɓe kañum en ngonnoo toon, batte kañum en adii jooɗaade e leydi ndi. Ndenno hono Fuuta, fulɓe ko ɓuri heewde e cuuɗi baaba fulɓe ɗi fuu ana nodditoroo toon. Aywa, mo jooɗaaki e ɗee ɗiɗi fuu, kañum ka jooɗaaki fey nokku, a tawan walaa hono ngoo wuro woni e mum du, ana egga tan, ana hoɗa. Hono jooni ka ko tawa diina ka wardi e maɓɓe, wii ana yiɗi ɓe njooɗoo, ɓe ngaɗa nokkuuje ɗe ɓe ngona e muɗum ko. Ɓe mbii, aywa, ɗum ana tiiɗiri ɓe sanne, sabi ɓe mboowi hono yaha yaha, egga hoɗa ko o, ɓe mboowtiri ɗum faa hono jooɗaade nokku gooto. Ana wahani ɓe hono nde wakkati mo ɓe mboowi waɗde on nokku o ƴaɓɓii fuu, aywa, ana torra ɓe heddaade ɗon kase. Wanaa fay batte daabaaji ɗi tan ɗum ɓe mboowtiri. Aywa, Seeku Aamadu mo hollitii ɓe hono nafakaaji gonɗi e joonde nde. So aɗa e wuro, wuro ngo aan e yimɓe ngondi e maggo, on koɗi faa ngo mawni. Nden hono wonde ɗo o ana laatoo sabaabu so njiɗondiron. Ana laatoo sabaabu mahon misiide, sabi eggoo tan so hoɗa, mahugol mum misiide newaaki. Nden no ana laatoo sabaabu ngaɗon ɗo duɗe janngon Qur'aana. Ana laatoo sabaabu hoɓɓe ngara e mooɗon, njippinon ɗum ɗon, wiyee wuro maaniwo. Nden no nafakaaji majjum timmata fey. Aywa, Seeku Aamadu haalani ɓe hono ɗee ɗoo geɗe keewɗe, ɗum sakitiike du hono nanngude hakkillaaji yimɓe heewɓe e maɓɓe. Hay jokka hono joƴƴinde ɓe o kasen, wajimbini e maɓɓe so wanaa ɓe ñaama ñaanduuji ɗi ɓe mboowano ñaamde arande. Sabi nden fulɓe ka daabaaji tan nguuri e muuɗum. Ɗum woni hono kosam, kañum e tew. Aywa, nden no kosam e tew, ɗum wonno hono nguure mawɗo o ka. Jokka nde njiɗa ñaami goɗɗum fuu, yo wakkati, wakkati. Huunde maa nde wakkati mum wari, miɗen njiɗi meeɗude ko wiyetee cukumbamba. Nden no, Hono joƴƴinde ɓe o, waajibi ɓe ñaaman ñamri njoorndi, waajibi du ɓe ñaaman hono liƴƴi en eɓe ngondi toon e seɓɓe. Nden no waajibi ɓe ñaaman hono ko tawa ana remeteno, ana heɓe e nokku o fuu. Hono remooɓe ɓe, kañum e awooɓe ɓe, kañum en du joonde maɓɓe nde, Seeku Amadu wi ana nafa ɗum en, sabi kañum en du keɓan mbattondira e maɓɓe kosan, kañum en du ndokka ɓe hono ñamri e liɗɗi. Nden no nafaka goɗɗo kasen won hen. Remooɓe ɓe ana mbaawi, so tawi ɓe koddi e hono marooɓe daabaaji ɓe wuro wooto, heɓude gayi e juuɗe mum en ɗi ɓe ndemra. Nden no ɓen du keɓa e juuɗe maɓɓe ñamri. Homo fuu ana hasindini e goɗɗo wakkati fuu. Aywa, ɗon du ɓe tawi ɗum goonga Alla jaati jaati. Nden no ɗum waɗi so fulɓe mbii, hono so a ƴeewi oon nokku ndaarde faa hawrina yimɓe ɓe, ɓe njooɗodoo, ɓe mbaalda baaldal diina Alla fuu, ɗum kay Seeku Amadu waɗɗiri ɗum jaati tinnaare golle suudu baaba. Fay so tawi baraaji mum ana heewi, kamɓe ka ɓe njettirii mo ɗum, ɓe mbii o jinnganoowo, o gollonoowo suudu baaba sanne. Sabi ɓe mbii omo waawnoo tan, hono so o tuubinii yimɓe ɓe, o jannginii ɗum en diina mum en tan, gooto fuu o yoppa ɗum, haya so rewii toon Alla kañum e hoore mum, so luutti toon Alla kañum e hoore mum. Nden no so joomum jooɗi, so hoɗu, so eggu, ɗum ka fuu jokka kañum e hoore mum. Ka ɓe mbii o haaɗay ɗon, o wii ɓe ngaɗa gure ɓe njooɗoo. Gila jon faa so gure ɗe ñiiɓi, sariya diina ka dogi e muɗum, o wii neema waɗan e nokku o fuu. So sariya Alla ka donna fuu, o wii neemoto fay aduna. Nden no hono remooɓe ɓe nafaka goɗɗo kasen mo njii hen, ko daabaaji ɗi ko tawete hono gure ɗe koɗi ko, waajibi nde njiiɗa fuu tawan won cefe ɗe njaata kañum en ka fay nokku. Hono birgi ana nafa gese maɓɓe ɗe sanne batte ko daabaaji ɗi koɗata e ley gese ɗe ana njaha e mumen, ngarta e mumen ko. Ɗum ana ɓeyda keɓal banngal ndema. Aywa, nenno diina ka ko waddi hono joonde fulɓe ɓe, ɓe njooɗo, ɓe ngaɗa gure ko, ɗum wayliti sanne hono nguurndam fulɓe e ley Maasina, e ley qarnu 1818. E qarnu mbiyen qarnu 1800 o. Ndenno, hono e dow no mbiruɗen ni, tiiɗalla nokku o jaati ana tiinnoo jooɗaade sanne wonande fulɓe. Seeku jaati e hoore mum tawi ɗum mo yaamiri ɗum, ɗum mo yeddaali. Sabi ko tawi hono fulɓe hitaande nde fuu faa ngona nokku gooto newanooki. Won wakkatiiji a tawan nokkuuje goɗɗe ngon toon ɗe keewɗe ndiyam. Ɗum woni ilam naatan faa walaa fuu ɗo koyngal darotoo fuu laatto ndiyam. Nokkuuje goɗɗe ana toon, so ceeɗu wuli a tawan ko daaba ñaama fuu walaa e majje. Ndenno, hono fulɓe ngatta so keɓa joƴƴina gure, tawee eɓe keɓa seeno, eɓe keɓa burgu, sabi eɓe kasindini e majji ɗi ɗiɗi fuu. Ndenno ɗum diina ka batu mawɗo jooɗi faa ndaartana ɓe dabare muuɗum. Hono ɓe mbii e ley batu mawɗo o jooni, wuro fuu jaɓungo hoɗude, hono cefe muuɗum njohooje ƴeeŋoyde. Ndenno ɗen cefe tawee sukaaɓe ɓe ngaɗaali cuuɗi tafon, sukaaɓe ngaɗaali cuuɗi tafon kokke ɗen cefe njaada e muuɗum en, kañum en ngondata toon e cefe ɗe gila jon faa wartugol mum en wara. Haɗata tawee hono galle o ka fuu tawee ana jooɗi ɗon, ɗum woni hono hoore galle o e rewɓe, jooni ka e mawɓe sanne, eɓe cella fuu tawee kañum en ka ngon e ley wuro ngo ana annda ɗon woni wuro muuɗum en. Ndenno laawi du itte, ɗum woni hono biyeteeɗi buurtol, ɗi itte, ɗi du diina ka batu mawɗo jooɗike. Ndenno hono nokkuuje durduɗe ɗe du keeri ngaɗe hen tawee tooñannge waɗata, fay gooto walaa tooñeteeɗo. Hono ɓen pelle sukaaɓe njohooje eggidoyde e daabaaji ɗi, ɓe njoppataake e kohe maɓɓe tan. Nde wakkati eggugol ngol wari fuu, so ɓe nanngi buurti ɗi, nokku fuu ɗo ɓe njottotoo, tawan hono konu jaañelol ngol ɓe njeyi e muuɗum ngol ana hawji toon, fati tawee konne en ana ngara kippoo ɓe. Nokku fuu du ɗo durdunde mawnde woni, ɗo daabaaji jawle keewɗe kawriti faa ndura, ɗi ka ɗon ngoni, fuu a tawan won hono konu kalfinaaɗo toon on nokku banngal hono hawjaade, jeertaade pati konne en ngar juhu joomum en. Ndenno diina ka hawjike hono fulɓe e jawdi fulɓe fuu nden. Ndenno ɗum woni hono nokkuuje ɗe daabaaji nguurata e muuɗum ɗe, kañum e hono gure ɗe yimɓe ngoni e muuɗum ɗe, hono konuuji ɗi wakkati fuu ɗum tan wonno golle mum en hawjaade kori konne en walaa ɗo ƴiwrata. Ndenno ɗum du ɓe njetti on nokku sanne hono pulaaku o nden. Hono banngal joƴƴinde fulɓe ɓe o, ɗum waddi hono huunde heyre sanne e banngal galleeji kañum e gure fulɓe ɗe. Sabi nden hono So a ƴeewi egga hoɗaako o nden, hono buguuji ni tan moƴƴinteno, ɗum woni ko wiyete hukum, yoga ana wiya hukum, yoga ana wiya buguuru. Nden no yoga wiya togooru. Ɗi wonno hono moƴƴinteneeɗi, so ɓe ngona e muɗum fadi maɓɓe ƴiwde ɗo. So ɓe ƴiwi ɗon, aywa, hankasen ndu ka ɓe kaajaka ɗum. So wonaa nde ɓe ngartoyi ɗon, hono ni mawuuri fuu, ɓe moƴƴina wondu kasi. Hono jooni ko wiyaa ɓe njooɗo ko ne, ana wajimbini mahude hono maadi duumotoondi, maadi tekkundi. Ɗum ne, aɗa anndi waylitan sanne hono cuuɗi fulɓe wownooɓe egga hoɗaako ɓe ka. Nden no du waajibi ɓe nawtoro tuufeeje en, kañum e loope en fuu jokka. Ɓe cela hono nawtoraade tan huɗo kañum e leɗɗe so waɗa ɗum suudu. Nden no ɗum joƴƴinde gure fulɓe ɗe o waɗiri nooneeji keewɗi. Won gure kese konnaaɗe ɗe ka nden koɗi. Won gure goɗɗe ɗum, gure ɓaleeɓe hono hoɗunooɓe so ana ngonnoo ɗon, ana ndemannoo. Fulɓe ngari e muɗum, ngaɗi e muɗum ko wiyetee deende fulɓe. Nden no ngari mahi galleeji muɗum en, ngaɗi deende fulɓe. Hono ni woni no pulaaku o joƴƴinira faa tawe ana ɓuyta hono eggugol manngol ngol. Jonno hono ko heddi ko ƴeeŋol tan wiyetee. Nden no ƴeeŋol tan ɗum waawi wiyeede jooni ka, ɗum woni ɓe njeyi warde. Biyaaɗo ƴeeŋi fof ana annda jaaɗo warde. Ka hono nden so eggi ana waawi taweede yalta leydi ndi fey faa waɗa duuɓi 10, tawee hono o galle ka kañum ka yiyaaka hedde ga fey. Nokku fuu ɗo nani wiyaama ana moƴƴi e daabaaji fuu yahan toon wonoya toon. Yoga du ana waasa wartude hedde ga fey, Alla tan anndi ɗo sakkitoroya toon. Aywa, ɗum woni hono ko diina ka wari, so itti wii hono cehe ɓaleeɓe koɗuɗe ɗe, fulɓe ɓe ana mbaawi waɗde deende fulɓe e ley muɗum en, kamɓe e ɓen fuu ɓe ngona gootum, ɓe ngona e ley wuro ngo, ɓe ndewa heen Alla, homo fuu golla gollal muɗum ngal. Hono yiɓɓe honnude wuro heso ɓe du ana mbaawi honnude, ka nokku o tawe suɓaama, tawe kiiti ngalaa dow heen. Hono ɗum tawaama ana nafa pulaaku o sanne, sabi ko ɓe konni gure ɗe ko ana hokka ɓe jeyal, ndi leydi ka minen njeyi. Nden no arande nde, nde ɓe kiitondira fuu, so wanaa taw gaawe ɓama, anndataake yalla homo jeyi. So gaawe ɗe ɓamaama jooni ka kawɗo fuu kañum jeyi. Hono ko diina ka wari ko, so nokkuuje ɗe peccaa ko, ay jooni ka ɗo kolleɗaa jeyal maa ɗo, aywa ɗo aan jeyi. Walaa kaɓo e ma batte majjum, walaa mo kaɓataa batte majjum. Nden no hono eggugol daabaaji ɗii du, ɗum waɗaama e dow hono e suɓagol no fulɓe mbaawi nawtoraade daabaaji ɗi, sabi ɓe mbaawaa kaari e majji ka no. Hono fay heddotooɓe ɗo ɓe eggataa fey ɓe, ɗum woni mawɓe, kañum e rewɓe, e ɓe cellaa jooni ka wonɓe ley galle, so njoppaama ɗo, kañum en du mbaawa kaari e hono kosam. Kamɓe du ɓe keɓante dabare. Ndenno, hono e ley Maasina toon ni, nde wiyaa gure ɗe konnee nde, ko heewi fuu togge jaati woni ko peƴƴi so konni wuro muɗum en. E hono jokka seeno, ɗum woni dow, ɗo ilam naatata, toon du yoga hono peru woni ko feƴƴi, kañum en du so ngaɗi gure muɗum en ngoni dow heen. Ndenno won jaati suɓiiɓe fay wonde e ley ɗo ilam naatata jaati, ɗum woni jooni ka warti hono Jafaraaɓe en, maa hono Waññaka en, e ko nanndi e muɗum. Hay jonka, hono woni no burgu o feccira, sabi so wiyaama yimɓe hasindinɓe e burgu faa nguurna daabaaji muɗum en eggannooɓe, so ana tewtannoo ɗo ɗum woni. So wiyaama njooɗee, ngaɗon gure, pati njahon fay nokku. Aywa, ɓee ka waajibi so wanaa gooto fuu dañen ko holla ko nanngata hakkille, sabi jawle ɗe keƴataa e nokku gooto o. Ndenno, diina ka fecci burgu o hakkunde cuuɗi baaba mawɗi. Fecci faa foti, ndenno du ɗum waɗaa e dow hakkille potal, tawi fay gooto pati miila tooñaama. Ndenno hono suudu baaba mawndu fulɓe fuu hokkaama burgu. Ka hono ɗiɗo burguuji cuuɗi baaba, kañum en ka, aywa, ana ceerti alhaali. Aywa, won burguuji accaaɗi du faa tawee ɗi ka yo forba non, ko Beytel Maali jeyi. Beytel Maali woni hono jooni ka ko mbaawɗen wiide e forba, golle ɗum ka forba fuu jeyi. Ndenno won burguuji du gaɗaaɗi hariima. Ndenno won burguuji kasen gaɗaaɗi burguuji forbaaji ko waalda e hono ɗi Beytel jaati jeyi ɗi. Ɗi to burguuji forbaaji ɗi, mo daaba mum addi heen fuu ñaaman, gadduɗo daaba mum fuu naannan. Ɗi kay walaa hono joɓo huunde. Ka burguuji ɗi suuɗi baaba ɗi jeyi ɗi, mo naatta e suudu baaba e burgu muɗum fuu waajibi daña mo kaalduɗaa. Ndenno so on kaaldi, jooni ka ko kawruɗon fuu hakkunde mooɗon, sabi joomum jeyi. Aywa, hono non woni no ɗum fuu ɗum waɗira. Diina ka ɗalii du hono taksiiji ko nanngetee jooni ka, ko cefe ɗe nanngetee, cefe koɗe, Ɗum woni cefe yimɓe woɓɓe warooɓe e ley burguuji peccaaɗi ɗi, ko ɗi nanngetee ko, hono jawdi ko ɓe nanngetee ko e banngal hono ɗati ɗi ko, pati tawee e ɗum tiiɗiri ɓe faa ɓe mbaña warde ga. Ɗum du wiyaama ɓe ɓuyta hono worunoo arande ni. Ɓe ngaɗa ɗum tan ɗum huunde hono neesu, hono waɗoore e dow teddeengal, hono koɗu way e ley pulaaku ni. Kaa so ɗum wartii faa hono neɗɗo faggoroo ɗum jawdi fuu, ɗum mettan hono garoowo o, ɗum waddan hono tiiɗallaaji keewɗi. Nden no diina ka jippini ɗum faa ana nanndi hono so a warii faa naanna e burgu janano fuu, hono jawdi ko, hono ko poɗɗaa hokkude joomum ko, ana waña ɗum laatoo ceede, nden ceede kañum wonnoo kaalisi. Ko ɓuri yiɗeede tan ɗum laatoo hono daaba. So tawii jooni a wii a hokkii ngaari ɗiɗiiri, mi hokkii jowro o ngaari ɗiɗiiri, sabi jowro o du yo keƴaaɗo suudu baaba huurndu, wakkatiiji cuuɗi baaba keewɗi. Nden no kanko du wanaa kanko tan, nden no ɗum teddeengal wonande nokku o fuu. Nden no ko ngaari ndi hokketee ko du, ana naata heen kulle goɗɗe, sabi buurtol nannguɗaa warde faa njottiɗaa ɗo burgu o woni ɗo. Wakkatiiji du gumpol nannguɗaa warde, gumpol woni hono ɗatol ceekoowol e ley burgu jaati e hoore muuɗum jooni ka. Nden no diina ka du, kañum woni ittuɗo buurti ɗi, so itti gumpi ɗi, kañum woni hono ɓamɗo sartiiji nde daabaaji mbaawi naatude e yaltude. Hono sarɗiiji ɗi diina ka ɓami hen ɗi, neɗɗo fuu naatoowo e ley burguuji ɗi waajibi so wanaa jokka ɗum. Demoowo fuu du gonɗo e ley hono ɗo daabaaji ɗi ɓettortoo ɗo, e ley sarti o tinnotoo mootta ñamri muuɗum, nden no tawee so daabaaji ɗi ngarii pati laatanoo ɗum torra so wiya tooñaama. Sabi ɓe njatiima hono wakkati taweteeɗo fay gooto walaa torotooɗo sanaa mo muuyaayi hawrude e sarti o. Nden no ɗum du non waɗira. Hono ɗati ɗo daabaaji ɗi ɓettortoo ɗo, hakkunde gese ɗe, enen en kaali buurti woni ngaɗaaɗi ɗon faa tawee daabaaji ɗi ana mbaawi ɓettaade, tawee bonnaali ngesa fay gooto. Neɗɗo fuu no hono luuttuɗo sariya ko hawra e dow muuɗum e ley batu mawɗo, hamdallahi, so wiyaa ɗati ittaama ɗon, hawraama, wakkati maaniijo daabaaji kaani yaltude maa naatude, ɗum woni yaade e ƴeeŋoyde maa wartude. Hono luuttuɗo on sariya ka fuu, o ka naɓete to qaadi, ɗum woni hono sarooɓe nden ɓe saran joomum hono ko tawa sariya wii dow muuɗum ko ɓe kawri e mum. Nden no hono durduɗe ɓurɗe fuu mawnude ɗe, ɗen durduɗe kañum en ka ngaɗiraama hono ceeɗirɗe. Nden ɗen durduɗe eɗe keewi e ley hono maasinaari ndi jaati e hoore muuɗum. Ka ɗum woni hono ɗe Maasina jeyɗe ɓurɗe fuu mawnude e mum ɗe. Ka wanaa hono ɗen woni durduɗe ɓurɗe kala mawnde ɗe de. Hono durduɗe ɓurɗe fuu mawnde faa mbiyenteeɗe egga hoɗaaku ɗe ka, ɗe ka wanaa hono ley maasinaari ndi fey. Ɗen ka hono Sahel en, hono Meema en, hono Gurma en, e ko nanndi e mum. Nden no nokku fuu ɗo huɗo ɓuri heewde, ɗum woni hono Gambaraawo maa jooni ka huɗooji goɗɗi ɗi daabaaji mbaawi wuurde e muuɗum, fuu daabaaji ɗi njahanno ton nden. Nden no diina ka du watti jooni ka winndude e ɓen, hono cefe fuu jeyaaɗe e ley ruunde muuɗum nde honni gure muuɗum so waɗi sariyaaji e ley mum nde. Ɗo nde ɓe anndi daabaaji maɓɓe ana njaha e ndii leydi ka sanne fuu, aywa, ɓe mbinndan ɓe nela e hono kaanankooɓe ton ɓe, fay so tawii nganaa hono alsilaame en juulɓe hono maɓɓe, e dow wiide daabaaji maɓɓe ɗi wakkati wargol mum en wari. Nden no ɓeen ɓe lanndike du sariyaaji mum en faa ɓe paami hono Sahel ka, yimɓe muuɗum ɓe mbii ko mbañi tan hono baasi, pati tawee baasi warooɓe toon faa ñammina daabaaji mum en tan ngarta ɓe ana ngadda baasi. Nden no hono nii wonnoo no ɓe ngaɗatnoo. Ay jooni ka, hono alhaali cefe ɗe jaati no ngorunoo nden. Nde wiyaa jooni ka hono durooɓe ɓe, ɗum woni pulaaku o jooɗoo, waɗa gure jooɗoo heen nde. Jooni kay hono kasindinal wari kasin tawa ana woodi. Sabi boowɗo taweede caggal daabaaji mum ɗo yehi fuu, aywa, so wiyaama daabaaji ɗi njaha njoppa mo ɗo, hono ko o haajunoo e majji ko katte muuɗum nanngan mo no jokka, wanaa ɗum woni kosam, e kañum e yiide daabaaji so ɓernde muuɗum seyo o, e jokka ɗum woni hono ko wari so dari. Nden no diina ka jaɓi fulɓe ɓe pecca, hono cefe mum en ɗe pecce tati. Hono cefe biyeteeɗe dunci ana ngoodunoo. Dunci yo hono nayi ɓireteeɗi, keddotonooɗi wuro ndunngu, faa tawee hono heddotooɓe ɗon ɓe ana keɓa hono ɗo nguura e kosam muuɗum. Nden no hono ɗiin daabaaji ana nguurnoo nguurndam tiiɗɗam sanne. Sabi ƴow hono huɗo ko ɗi kaani ñaamude ko ni fuu ilan naati e mum munni ɗum. Nden no nokku o du ana ɓuuɓi sanne, ñawuuji daabaaji ana keewi, ɓowɗi ana keewi. Nden no hono e ñawu daabaaji won ɗon. Ko ɓuri heewde e ɗiin daabaaji fuu, hono nde ndunngu heltoyta fuu, a tawan ɗi mboni alhaali sanne, ɗum woni ɗi lohi. Yogaaji ɗi ana mbaatanno, nde jaangol fuɗɗi fof ana mbaatanno, ɗum woni so dabbunde wari. Ndenno yogaaji ɗi, kañum en du nde yiyaa fuu, aywa, ana ñawi. Ndenno ana wayi hono eɗi bonno alhaali sanne. Ñalooma ɗi ñallonno uddeede faa hiira, huɗo seeɗa ɗi ndokketee e ley galbal, kañum e ndiyam ɗi njara. So jamma wari, aywa, so jamma wari fuu, nden woni hono ko ɗi njaltintee e ley galbal ngal. So ɗi naɓee jooni ka ɗi nduroya, hono kiikiiɗe, nden woni ko ɗi nduroyta kiikiiɗe. Kiikiiɗe ɗi njaltintee, ɗi nduroya, ndenno ɗi ngarta. Aywa, hono nde ndunngu warata faa helta fuu, a tawanno hono ɗiin daabaaji ɗi boni alhaali sanne. Sabi sana ndunngu timma so ɗi keɓa naatde e ley hariima. Ndenno dunci, dunci yo daabaaji cuɓetenooɗi, ka fulɓe njaɓataano hono waɗde ɗum sewre mawnde, ɓamanno seeɗa tan ko hasindini e mum e dow ana anndi nduumuɗi ɗon fuu. Kañum en ka ngala alhaali lobbo faa tawee ana mane e ley daabaaji kase. Ndenno nagge fuu du ruumunge e ley dunci. Hitaande nde ɗo, hitaande waroore nde, so tawi enge selli fuu, nge jaɓataake nge ruuma ɗon. Ndenno fulɓe ana joginoo du, ɓe ngaɗi hono cefe mbiyeteeɗe benndi. Ɗen, ɗum du yo hono nayi ɗi mbiyeɗen ɓireteeɗi, ndenno gonduɗi du e hono ɓiɓɓe mumen, kañum e hono jooni ka e gonduɗi du e gayi, ɗum woni jokka kalhali. Hono njuundi eggugol benndi, aywa, waawano ƴaɓɓaade lebbi 3 ma lebbi 4. Benndi ka mbaawano ɓurde ɗum hono ladde. E ley wuro ngo, hono daabaaji ɗi, ɗi ñallanno faa hiira, eɗi ndura e ley burgu hariima. So kiikiiɗe wari, ɗi ngarta wuro. Ndenno kanji du, darnde hono e ley galbe wonno ko ɗi mareteno, ɗum woni benndi. Ay jokka garci. Garci kañum en ngonno hono ko ɓuri fuu mawnude e ley cefe. Ndenno garci ɗi, kañum en hono yo nayi cuɓaaɗi, kañum en nayi cuɓete so ngaɗee sewre garci. Ndenno hono jooni ka ɗum woni gayi, ɗum woni hono nayi debbi, ɗum woni jooni ka hono nayi ɗi mbiyeten muyninɗi faa enti. Aywa, e ko nanndi e mum, ɗi lobbi lobbi muɗum cuɓeteno, so kañum nayi ɗi ndimaay tafon fey, kañum en cuɓeteno ngaɗee sewre garci. Ndenno ɗum du, nde wonno eggannoonde du hono egga hoɗaaku mawɗo o ka. Kañum wonno yahannoonde hono faa to woɗɗi e ley leyɗe goɗɗe hono Sahel, Mema, kañum e Gurma en e ko nanndi e mum. Ndenno hono dentengal ɗen cefe fuu, ɗum woni dunci e benndi e garci fuu, so renti fuu, jawle tan woni ko fulɓe mbiyata hono cefe ɗe fuu. Ndenno eɗe hono sewre garci ana waawno yottaade ƴiwde 100 yaade 300 nagge. Ndenno kolce 100 yaade 300, ɗum ana waawi taweede fuu yo sewre wootere. Ka hono diina ka wii fulɓe ɓe ndentina daabaaji muɗum en ngaɗa cefe dentuɗe. Ɗum woni a tawan yimɓe taton nayon, jon en innde du, fuu tawan kañum en ngondi hono sewre wootere. Ndenno sukaaɓe maɓɓe ngonda, ɗum ana ɓeydana ɓe cuusal, ɓe sukaaɓe huurɓe ngondi eɓe njokki e sewre nde, e ɗum waddana ɓe du yiɗondirde, kamɓe ngolliditta. Ndenno jawdi ndi du yo jawdi maɓɓe fuu, ɓe fuu ɓe tinnoto heen faa wooɗa. Aywa, ɗum ana ittana ɓe du hono yeeweende, ɗum woni so ɓe eggi jooni ka. Aywa, ɗum kay fuu diina ka batu mawɗo ndaardi hono pulaaku o jaɓi, ɗum woni nde fulɓe njoƴƴinteno jooni ka cela hono egga hoɗaaku o nde. Aywa, ndenno hono batu mawɗo newni kasen kabaaru hono margol daabaaji ngol, no hono golle no ɗi mottoro, no daabaaji ɗi mottoro, laawi mum en itte annde, hono bille muɗum en annde, ɗum ka fuu hawraama, tonngaama. Ndenno noon woni no fulɓe njooɗori keeñe e ley Maasina, caggal egga hoɗaaku gaɗɗo e qarnuuji kuurɗi walaa fuu ɗo ngoni. Ndenno ɗoon yo toɓɓere mawnde e ley ko diina ka wayliti e ley hono golle margol daabaaji. A jooni ka hono daabaaji ɗi. Fulɓe Maasina ni ko ɓuri heewde e muɗum en fuu, nayi woni ko ɓuri anndude. Sabi hono margol hono beyi e baali en, ɗum du ana wooduno e ley Maasina to, ka hono ko ɓuri heewde e heertoriiɓe marde hono baali, wiyeteeɓe baalinkooɓe ma behinkooɓe, fuu a tawan hono yo fulɓe noon de to ley Maasina to ka, eɓe noddiree silluɓe, ɗum woni jammirteeɓe kelli, ɓen ɓurno hono marde beyi e baali en. Nden no ka hono margol majjum ngol nafaka mawɗo jogii, sabi so hono waatu daabaaji wari, ma ñaw hippike daabaaji, hono ɗum e banndu nde heɓi nayi ɗi fuu, a tawan fulɓe ana jogii ka, hono cefe bee e cefe baali, taweede selluɓe ɓe kañum en woni hertoriiɓe ɗum fuu. So wanaa ɗum Maasina ka, hono nayi ni ɓurno anndude banngal hono margol muɗum en. Hono diina ka naatugol muɗum e golle margol daabaaji ngol, ɗum waɗi waylitere mawnde sanne e ley Maasina. Sabi hono mbirumi ni, diina ka seendi seeɗa, hono fulɓe ɓe e daabaaji ɗi, hono hippaade e majji kanji tan, walaa diina, ndenno walaa hono golle goɗɗo, walaa hono taakallemmaaku, sabi ɗo wari fuu haaju waddi ɗum faa wuurna daabaaji ɗi tan waddi ɗum. Ndenno hono waylitidde ɓe waɗa ɓe yimɓe hoddotooɓe, woowɓe yimɓe, jooɗiiɓe e nokku gootu, waɗooɓe batuuji, rewooɓe Alla, janngooɓe. Ndenno diina ka waddani ɓe ɗum faa tawee ana ɓuyta honno ɓe kolori e daabaaji ɗi ni. Jokka daabaaji ɗi, ɓe ndaroroo ɗi, hoɗin hen ɗi nafata ɓe ndenno. Jokka daabaaji ɗi wara laatanooɓe jawdi, so a yehii fuu a seyoto. Ɗi ngara ɗi laatanooɓe ko ɓe mbaawi nawtoraade banngal hono sakkaade almusaɗɗaaji. Ndenno hono ni e banndu, ndenno diina ka holli ɓe daabaaji ɗi ɗum wanaa hono rimdaaɓe mooɗon de, ɗum wanaa hono. Aywa, hono ko kanɗon taweede de, onon ngoni yimɓe ɓe, oɗon koɗi nokku gooto, njanngon, mbaaldon baaldal belngal, ndenno nguuron e neema. Aywa, jokka daabaaji ɗi, ɗi laatoo jawdi mooɗon. Hono no gooto fuu kaŋŋe waawi laatoraade jawdi mum ni. Awa nenno, e ley taarik mo min jogii o binnduɗo o wi diina ka, darnde hono kañum waɗi o nokku. Nenno hono banngal margol daabaaji ngol, buurti ittaaɗi ɗi fuu, ɗi buurti ɗi ceekataa ngesa neɗɗo, sanaa tawee walaa fuu ɗo waawi wardeede so wanaa ɗon. Ko ɓuri heewde fuu hono ladde ɓolde taweteende, fay so togge peƴƴete feƴƴeteno, yalla laawol ngol ana daroo. Nde njiiɗaa laawol ngol wardi e ngesa fuu, ɗum laati waajibi. Ko ɓuri heewde ɗo ngol wardata e ngesa fuu, diina ka wiyanno yalla ngesa Amiir won ɗon na? Ma yalla ngesa Jon Saare won ɗon? So won ɗon fuu, Jon Saare o noddete ñaage, kañum jaɓata buurtol ngol seeka ngesa mum, waɗa ɗum pecce ɗiɗi. Ndenno, so on walaa ngesa ɗo buurtol ngol yiɗaa warda ɗon, ndenno kañum ñaagontooɓe hono neɗɗo o to, so joomum jaɓaay du, yoɓete, yalla laawol ngol ana itte. Ndenno o anndi diina ka waɗiino hono ko laamu o waɗata hannde, ɗum woni so galle maaɗa hawri e ɗo mbedda na kaari haani yarde fuu, a hokkete jawdi, njaha mahoya nokku goɗɗo, njoppa nokku o. Ndenno laawi ɗi fuu ittiraa noon faa lannda yalla won fuu tawaaɗo buurtol seeki ladde muuɗum yaade, ma seeki sera wuro mum en tawi njarraaki na? Ɓe mbii heddaaki e nokku o fuu. Bille ɗe fuu ittaama ɗo jawle faa heewi ngonata faa nduuma, ma faa ndabba, ma faa ceeɗa, faa lannda yalla won fuu hono winnde tawaande ana waɗi kiiti na? Ɓe tawi walaa, yimɓe fuu ana kawri dow hen. Ɗo ka fay gooto torrata sana taw neema yimɓe fuu. Aywa, ndenno on nokku ka, ɓe piɗi hono ko daabaaji ɗi kaani yoɓude, sabi konuuji kañum en ndeenata ɗi en kaali. Tooñooɓe ana keewno nden sanne, hono konuuji konne en, wañunooɓe diina ka e wañunooɓe fulɓe fuu ana njinnoo hippaade ɓe teeta jawle maɓɓe, ndenno wiyee kawi fulɓe. Ɗum saabi nokku fuu ɗo daabaaji ɗi kawrititta faa kagga ngaɗa hono lebbi fuu, hono konu jaañolol gonngol toon ngol en kaali, jaalleñi jeɗɗi woni ko Hamdallahi laamino keeñe. Jaalleñol toon ngol konu mo jogii toon, mo hawjortoo hoore mum toon o, kañum hawjotoo du hono winnde nde daabaaji ɗi ɓuri wonde e mum nde e durduɗe ɗo ɓe ɓuri heewde ñalawma ɗo fuu, wakkati fuu a tawan eɓe kawji hakkille maɓɓe won hen ka kori konne en ngaraay. Aywa, ndenno ɗum waɗi waylitere mawnde banngal hono durngo ko wiyaa koɗe ngaɗon gure ko. Ay, jooni ka hono banngal ndema ka. Banngal hono ndema, diina ka waɗaay waylitere yottiinde hono waylitere waɗaande e durngo daabaaji ngo. Sikke fuu walaa ɗum batte hono diina ka e hoore muuɗum ɗo ɓurnoo fuu laataade sugulla muuɗum, yalla hono heɓirta e ley ruunde nde anniyi laamaade nde, tawee fulɓe ana keɓa ɗo njooɗoo hen. Ndenno, caggal ɗum, diina ka wii tan waɗan hono sariyaaji gollidal hakkunde remooɓe wonnooɓe ton ɓe, kañum e hono durooɓe ɓe. Ɗum ne aɗa anndi fuu yo buurti ɗi nii non. Sabi e ley taariika o misaalu ɓamaama e dow Gimballa. Gimballa hono cefe ƴaɓɓotonooɗe toon ɗe, pati ɗe mbonna hono gese. Pati ɗe mbonna gese, hono remooɓe ɓe kañum en mbiyetenoo ɓe ngaɗa hono ɓe ndenta e ladde wootere. Ɓe fuu ɓe ndentanno e ladde wootere, gese ɗe tawi ana takkondiri yaade ladde wootere. Ɓe njoppa hono bannge goɗɗo o. Ɗum woni so ɗum ruunde mawnde jooni, so tawi jooni ka hono ɗum seeno, aywa, oɗon jogii ladde huurnde, on ɓaman bannge gooto, on ngaɗon gese, bannge goɗɗo o njoppon daabaaji ɗi ndura ley heen. Nden no bannge mo njoppuɗon daabaaji ɗi ana ndura ley heen o, diina ka wii neɗɗo fuu joom sewre duroowo toon fuu, so jamma wari, wiyaama e ngesa bonnaama, mo tawa sewre mum bonni o, kañum jukketee. Ñalooma, so tawaama ngesa bonnaama, joom ngesa o kañum ñiŋetee. Sabi aɗa haani ñallude bannge ngesa ma kaybaanga. Ka, hono wiyeede joom ngesa ñalla toon, fati tawee ana bonne o, wanaa ɗum woni duroowo o, so muuyi yoppan sewre nde naata, wanaa noon ɓe ngaɗiri. Ko woni a hayban de, so a yihii daabaaji ana ndaara naatude e ngesa ma ñalooma fuu, a noddan duroowo o, yalla a yiyata daabaaji ɗii na? Nden no aan ka yalti e ma jokka. So ɗi naati fuu, jooni ka kanko yoppi ɗi so naati. Nden no ɗum fuu sariyaaji muɗum ndaɗɗaama, ɓe fuu ɓe kawri dow heen faa diina ka jooɗike faa ka eggi, fay gooto jukkaaka batte daabaaji mum bonni ngesa. Nden no ɗum du laatima moƴƴere mawnde faa hono Amadou Ibn Hambarke ana yima e ley yimre nde yimani Hamdallahi. Fay nde wootere wiyaaka sewre bonni ngesa, ngadde faa ɓe naɓe to Seeku Amadou, sabi o bonni ngesa maani. Waɗaay. Nden no walaa fuu ko waɗi ɗum sanaa sariya o ŋarɗi, yimɓe ɓe du ana njoginoo anniyaaji lobbi. Nden no so sariya joƴƴinaama hakkunde yimɓe, sariya o ana wooɗi, yimɓe ɓe du ana moƴƴi anniya, aywa, ɓe ka keɓan heen jam, keɓan heen moƴƴere. Jooni ka hono banngal ndeenaagu gese ɗe, huunde fuu ɓe taykitaaki ko foti moƴƴude e muɗum yotti hono ko wiyaa, ɗo tawa hono ladde mawnde won, ɗo gese keewɗe mbaawi heɓeede, tawee du durduɗe ana keɓee fuu. Haya, ndemon o to bannge, njoppon oga bannge, huɗo fuɗa e mum, daabaaji ɗi nguura ley heen, sabi enen jeyi gese ɗe, enen jeyi daabaaji ɗi. Sabi a tawan ɓaleeɓe remooɓe kañum en ana koɗi, nden no fulɓe ɓe du ana jogii deende fulɓe ley heen. Aywa, nden no ɗum ɓe haɓo mum en andi walaa nafa. Non wonnoo no ɓe ngorunoo, so tawi waɗi duuɓi faa honɗo remooɓe ndemata ɗo ŋootti moƴƴude, ɗum woni ladde nde waati, sabi ndema ana wara hono leydi faa ndi waasa hono waɗde barke e ley ko remetee ko. So yottike noon fuu, wiyete haya ɓe mbattondira. Hono to duretenoo duuɓi kuurɗi, to ka remaaka fey to. To daabaaji ɗi ndurannoo, so birgi heewi e muuɗum, huɗo ana fuɗa faa heewi toon, ɓe koota toon, ɓe njaha ɓe ndemoya toon. Fay gooto waddaay birgi, ka tawan birgi ana heewi toon, sabi duuɓi kuurɗi toon tan daabaaji ɗi durata. Nden no ɓe njaha ɓe ngonoya toon, ɓe ndema toon, durooɓe ɓe ngarta hono ga ɓe ndemannoo, ga leydi mum waati ga. Gila joom faa ga wurta, to waata, ɓe mbattondira kase. Nden no ɗum du diina ka waddi, waɗi ɗum hakkunde durooɓe ɓe e remooɓe ɓe. Diina ka waɗi kasen, so hono ƴamde wari fuu, hono remooɓe ɓe, kañum en nelata e durooɓe ɓe, ɓe jeyda leydi ɓe. Wiya haya Allah anndi gese ɗe kettal muɗum tiliki. Hono ɗum woni banngal remooɓe ñamri njoorndi. Nden no jooni ka ɗum woni hono remooɓe gawri e mbayeeri en e ko nanndi e mum. So ɓe ngaroyi, ngari tawi gawri ndi hettaama fof, ndi moottaama, endi joowi e leydi, nden no ngara ñammina hono ñaaygal gonngal ɗon ngal fuu. Nden no ɗon du yo hono yiitu mawuuri ko naati hakkunde durooɓe e remooɓe maasina, faa aywa hitaande fuu eɓe njoganii ɗum teddengal manngal. Aywa, ɗum ka wonto amen minen Kunaari to duɗe. Nden no hono banngal jooni ka, hono remooɓe maaro ɓe, hitaande fuu daabaaji gartooji ɗi, ɗi ngartata so wanaa taw hono wakkati sarti mo ɗi ndokka o yotto. Nden no tawan eɗi naatira leydi ndi seeɗa seeɗa warde, no yimɓe adorto tillaade golle gese. Faa hono nde ɓe ngarata faa ɓe peewndo toon nde, a tawan jooni ka ɓee to du tiliike golle, ɗi ngara ɗi naatira e janjere, ɗi ngara ɗi naata tawe torra wala, ɗi ngara ɗi tawa nguure ana heewi. Nden no wakkati mo ɗi ngaɗata ɗo fadi majje ƴeeŋoyde kasen o, ɗon yo yiitu mawuuri belɗo hakkunde hono yimɓe galleeji ɓe e sukaaɓe mum en yaanooɓe ƴeeŋoyde ɓe. Nden no diina ka no wayraayi, hono ɗum warti faa hono janjere laattoonde hono wangiyaare en. Kañum ka wayri tan nde ɓen ngartoy fuu yiide ɓe, so yetta ɓe, jowta ɓe o. Aywa, so salmina ɓe o, so yiita daabaaji ɗi ngarti ɓeydi fayde, ɗi ɓeydi heewde o. Ɗum yo wakkati belɗo sanne wonno. Nden no hono buurti ɗi ko tawa ittaama, bille ɗe ittaama ko, ɗum du laati nafa goɗɗo sanne. Sabi arande winnde en, en kaali winnde e buurtol e ɗo ñammine fuu heɓatanooke, so wanaa gaawal fuu, aywa, a tawan hono njoddi muɗum ana mawni faa ana ƴaɓɓiti. Ɗum woni jaɓude waɗeede huunde fuu. Nden no ko diina ka wari ko, kañum ka itti ɗum. Winnde wonɗo fay gooto yimɓe fuu potu heen. Sewre fuu warnde faa wona e oɗo burgu fuu ɗon ñamminta, ɗon hoɗata. Nden no remooɓe ɓe, gese hono ɗe ɓe ndemata ɗe fuu, eɓe anndi Hono daabaaji ɗiɗi oga bannge kaaɗata, sugulla fuu ɓe ngalaa, hono pati daaba bonnana ɓe. Eɓe anndi laawi ɗi ittaama, eɓe anndi hono laawi ɗi yimɓe ɓe njokkata ɓe fuu eɓe njarri ɗi. Nden no diina ka du ana jogii yimɓe muɗum taykoytooɓe wakkati fuu kori tooñe waɗaay hakkunde hono yimɓe ɓe. Ɗon du laatiima hono nafaka mawɗo goɗɗo kasen sanne. Sabi eɗum newna banngal hono riiwtude tooñe nde wonno jamaa on anndi so ndunngu wari, faa ndunngu helta, ñalawma Alla fuu garɗo, wonɗo nelaaɓe diina ka annduɓe sariya njaarata, ƴeewoyde kori tooñe waɗaay, kori gooto fuu ana heddi e gollal muɗum ngal, walaa torroowo ɗum. Ndenno, hono jeyal ngal diina ka jeyi, ɗum woni hono ladde nde diina ka jeyno, so wiyaa hay o burgu ka, burgu o fuu feccaama faa ɗo ka, kañum ɓuri fuu fanɗude nafa, ɗo ka diina ka jeyi, ɗo ka neɗɗo fuu muuyɗo wara ñammina. Wona? Hay gese ɗe du, hono ko peccaa ko, gese diina ka won. Hono nokku fuu ɗo remooɓe ɓe njoppi, batte hono miili ɗon ana fanɗi nafa, ɗon ka diina ka jeyi. Nden no diina ka nde ɓe njeyi haɓoyaade e haɓoyde e konu konne en fuu, so ɓe kawii ɗum, nganimaaji ɗi ɓe ngaddata ɗi, oɗon anndi hono konne en hawaaɓe ɓe fadi mumen laataade alsilaame en yo maccuɓe diina ka non. Ɓeen kañum en ndemanno ɗee ɗoo gese, ndenno ko heɓete e majje ko e beytel maali wonanno. Beytel maali no oɗon anndi ñamri mum ndi ɗum ñamminte wundummaare en, ɗum ñamminte pucci kaɓontooɗi diina ka ɗi, ɗum ñamminte hono daabaaji nganima ɗi diina ka waddoyi so fecca waɗa, so beytel maali ɓanti feccere muɗum nde, feccere mum nde ɗum ñamminirteno. A jokka nenno, noon ɓe ngaɗiranno. Sabi en kaali waajibi ka so a roondike laamu nokku, a roondike hono kunkooji muɗum, wiide e hawjoto ndeenaagu muɗum, wiide a waɗan potal hakkunde muɗum e donnude sariya hakkunde muɗum. Nenno a ndaaran du ɗo keɓe ɗe ƴiwra, jooni ka faa tawe ana mbawta hono almusaɗɗaaji ɗi laamu o roondi ɗi. Ndenno, ɗum saabi so diina ka waɗi hono oɗo alhaali ka e ley ndema ka, ɓe ngaɗaay heen waylitere fuu no remirtee ni. No remirtee ni ndon ni, janɗe ɗe wayluɓe tafanno, ɗen ni noon ndemirtee ko diina ka wari ko. Hono remooɓe ɓe, eɓe anndi wakkati fuu, leydi fuu eɓe anndi hono ndema muɗum alhaali mum no wayi, ñamri ndi ɓuri remude e keɓal ko ɓuri heɓude. Hono zakkaaji muɗum en jooni ka, ko neldetee warde ko, eɓe anndi hono waarata. Ndenno, ɗum ka fuu noon wonno ɓe ngaɗiri, sabi hono Gimballa en, aɗa anndi leydi ɓaleeri kirim ɓe ndemata. Ndenno o wii hono Sebara en, aɗa anndi kañum en hono burgu biyeteeɗo burgu toowɗo, ɗum woni ko ndemata. Ndenno hono Kunaari en, kañum en ka leydi seenuuri ndemata. Aywa, ndenno ɗum hoto fuu eɓe anndi ko heɓete e muɗum. Won e ley nokkuuje ɗe diina ka laaminoo ɗe, nokkuuje demannooɗe serembe en, ñebbe en, ndenno e hono ko wiyetee woso en, ɗum fuu ana e bananku en, won hoto fuu eɓe anndi ko heɓete e muɗum, wakkati fuu tawan ko ñaametee kesum wonno, faa ana naanne e luumooji. Ndenno ɗum ka, ɗum laatinooma hono wakkati nde gure ɗe joƴƴinaa, so wiyaa haya eggugol ngol ɓuytoo nde, aywa, nokku o laatike leydi haarndi sanne e ley duuɓi arandeeji laamu Seeku Aamadu. Ay, jooni ka banngal hono awgal ngal. Hono awgal nde diina ka warannoo nde, wari tawi hono seɓɓe awannooɓe ɓe, kamɓe du ɓe egga hoɗaaɓe hono fulɓe durannooɓe ɓe ngorunoo ni. Hono pelle maɓɓe ɗe fuu ana njahanno e ley laanaaji, nenno ndiyan tan ɓe jokki keewal muɗum e fanɗugol muɗum. Nokku fuu ɗo ndiyan fanɗi fuu, aywa, ɓe ndoganan, nokku fuu ɗo ndiyan heewi faa haɗi aweede, ɓe ndoganan ɗo ndiyan ɗan waarata e aweede. Nokku fuu ɗo ndiyan ɓeeɓi faa awataako, ɓe ndoganan ɗo ndiyam kakkitiiɗam woni ɗo waawi aweede. Ndenno kamɓe du e liɗɗi tan ɓe njokki, ɗo ɗi ngoni fuu ɗon ɓe ngoni. E ley hitaande, hono eɓe mbaawi kamɓe hono seɓɓe ɓe yiiltaade e burguuri ndi fuu hoore e hoore ko Hamdallahi wiyanannoo ko fuu maayooji mum ɗi no mbaarata njuundi ni. Sabi jooni hono dabbunde, ɗum woni ƴiwde hono décembre jooni warde février, hono awgal ngal ɓe ngaɗata ngal, yo hono daaɗe maayooji Maasina ɗi. Ndenno ƴiwde hono janvier warde février, ɗum ka fuu dabbunde faa hannde. Eɓe njokka hono regoyaade seeɗa, woɗɗitaade Maasina seeɗa. Hono ƴiwde mars yaade avril, ɗum du eɓe awa e hono maayoy pamaroy ceeltukoy ƴiwde e maayooji mawɗi ɗi. Ndenno hono ko heddi e hitaande nde ko fuu, jooni ka e hono nabbe e beeli, ɗum woni ko ɓe awata. Hono kamɓe du diina ka wi waajibi ɓe njooɗo ɓe ngaɗa hono geelle ɗe ɓe njooɗoto e muɗum, ɓe ngaɗa cehe ɗe ɓe njooɗoto e muɗum. Ndenno diina ka wajimbini e maɓɓe waɗde noon. Aywa, jonno diina ka e hoore muɗum haalaniiɓe ɗum, ndaardi ɓe e dow wiide, so a woni alsilaame, waajibi tawee aɗa rewa Allah, tawee Fay gooto ka walaa hono torroo ma mo wii muuɗum goɗɗo woni e ma caggal hewti e alsilaame. Ka hono jooɗaade o ana moƴƴi e maɓɓe kamɓe, ɓurde e diine hono e no ɓe njaarata jooni ni, ɓe ngalaa suudu baaba, ɓe ngalaa ɗo ɓe ngoni, ɗo ɓe ndaari fa ɓe nodditoroo, kamɓe njeyi fuu du, a tawan baasi immike. Hono liɗɗi ɗi ɓe njokki ɗi, kañum en ne aɗa anndi yo keewal e ɓeeɓugol ndiyan jokki yaade, kañum en ka ɗum njattotoo, sana egga nokku, ana njaha nokku goɗɗo. Nden no hono kamɓe, so ɓe awooɓe waajibi, sana ɓe njaha ɗo liɗɗi ɗi fuu ngoni. Aywa, honno ɓe awrata nii du, diina ka hollaay ɓe tawduɓe heen. Nden no diina ka salaaki, diina Hamdallahi ka salaaki, hono ɓe keddoo e ɓe awoya to liɗɗi ngoni. Ka wii ɓe konna hono cehe, tawee cehe maɓɓe ɗe, baaliki en, ɗum woni mawɓe, kañum e hono rewɓe en, e sukaaɓe, kañum e ɓe cella en, tawee ana mbaawi wonde ɗo, ka hono waawɓe yaade golloyde ɓe, kañum en du njaha. Fay so laatii njaadi e yoga e rewɓe, ko waawi wonnude toon yimɓe ɓe gila joom faa wakkati mo ɓe ngartata o wara. So on wakkati warii, kamɓe du ɓe ngarta honno ƴeeŋoyooɓe ɓe ngardata ni, so ɗum laatoo weltaare mawnde ni, kamɓe du ɓe ngarta tawee ɗum laatoo weltaare mawnde, wiyee ɗo ka yo saare seɓɓe maaniiɓe. Nden no hono ni e ko nanndi e muuɗum. Aywa, nden no diina ka, ko haalani ɓe ɗum ko, ɗum laatiima nafa mawɗo. Kamɓe du ɗo ɓe naati e honnude hono cehe, aywa, ɓe naati e hono diina alsilaamaaku o, faa hono ɓe nelda kamɓe jaati pawi e hoore maɓɓe, hono neldude liɗɗi, eɓe mbiya ɓe neldi Beytel Maal hitaande fuu. Ko noon diina ka hollitiiɓe ɗum wona hono waajibi e maɓɓe. Kamɓe ka ɓe konni cehe maɓɓe, ɓe laatike alsilaame en, ɓe mahi misideeje. Nden no ɗum du yo moƴƴere mawnde. Aywa, hono kamɓe seɓɓe ɓe nden e ley gollal maɓɓe ngal, yo nafaka mawɗo sanne wonanno hono maasinaari ndi fuu. Sabi nde wiyaa liingu fuu kamɓe. Nden no woɓɓe ka nde njiiɗa naati e awgal fuu, so hono ceeɗu wuloyii faa jooni ka hono nabbe en, kañum en ngoni ko awetee, e beeli en, ana mbaawi yaade hono ɗum. Ka faa tawee ɗum tan joomum wuuri e muuɗum, kañum e koreeji mum fuf. Aywa, ɗum kay kamɓe nii no, kamɓe tan wonnoo ngorunooɓe noon. Ndenno, hono diina ka haaɗi ɗon banngal hono awgal, wiide ɓe ndaato alsilaame en, ɓe konna cehe. Ndenno dum, ɓe kayba hono hakkunde maɓɓe e durooɓe e remooɓe. Ndiyan ɗam ɓe nawtortooɓe fuu ɗam, ɓe kejja e majjam, ɓe annda fay gooto waawaa timminde ɗam, gooto fuu ɗo tawi ɗam, ɗo accata ɗam. Ndenno, hono banngal margol daabaaji ngol ni, diina ka ɓuri fuu waylitirde kañum e ndema ka, e waɗde sariyaaji hakkunde durooɓe e remooɓe, kañum e awooɓe ɓe jooni ka. Ndenno, jooni Sama Seeku wallira en to kasen no powtiri en fani men wartude e kedde gaajate men o. Waahida, nde waajoto ɗum faa ɓeyda ɓeeɗe Amada. Wa ya baaba Ibrahima, ya baaba Faadima. Wa ya baaba Ibrahima, ya baaba Faadima. Wa ya baaba Zeynaba, Baaroge yaata Amada. Mi dooriima suka jom duuɓi seeɗa mo seerata e seekoyde jime ɓurnaaɗo jimonoowo Amada. Mi dooriima kala kaydaani goɗɗiiɗo bonɗe fuu. So woɗɗitorii sabi Annabiijo Muhammada. So ni a heñaaki wirfaade, ndardude Laamɗo yaafeede, a tuukondiri e halkaade, mi haaldali ɗum muraaduuji. Mi ndardii Laamɗo laamiiɗo, kañum woni baawɗo cawriiɗo. Yo waɗa kam min neɗɗo. Wona en njihii hono diina ka fecciri golleeji ɗi, waɗiri hono koɗorɗe ɗe, faa jooni ka sariya diina ka ana doga, hono ko wiyetee hakkunde Tumbuti e Jenne, ɗum woni jaalleñi ɗi kiisinoɗen ɗi fuu. Non woni no gure mum en konnira, non woni no durooɓe muuɗum en njoƴƴinira, non woni no remooɓe muuɗum en njamira ngollira, non woni no awooɓe muuɗum en konniri cehe e ko nanndi e muuɗum. Hay jooni ka, ko gure ɗe njoƴƴina, so diina ka donna e dow mum heƴaaɓe, diina ka ana caroo, ana carda dewtere Alla e nokkuuje ɗe fuu, hoɓe fuu ana kinni golle mum en, walaa torreteeɓe ko. Jooni ka, almusaɗɗaaji diina ka ɗi ngari dari. Sabi diina Hamdallahi Keeñe ana hasindinnoo e keɓe waajibi faa tawee ana donnira laamu muuɗum. Faa tawee ana wuurnira hono soldaseeɓe ɓe, kañum e konuuji ɗi, ɗum woni konuuji ɗi, kañum e pucci. faa tawee ana jogoroo hono haafisi aalim en joƴƴinaaɓe tan so ana njanngina, ana cara, ana mbaajo, faa tawee ana jogoroo wunndumbaare en e atiime en. Ndenno ɗum oɗon anndi, ɗum du waajibi so wanaa tawee ana heɓee, tawee no heɓirtee ni ana dagi. Ndenno ɗo wonnoo jooni ka, hono ɗo diina ka heddinoo tewtude. E on wakkati fuu du kase, e ka haɓotonoo wakkati fuu e konne en siimɓe diina ka wonata ɗon, ma siimɓe fulɓe mbaawa tawreede suudu baaba wiyeteendu jooɗike hoɗii, aywa, pelle muɗum ɗe fuu ana keddi, ana nawtondira, ana jogii darja. Ɗum heewi gite yogaaɓe faa kañum en ka wakkati fuu ana ndaara diina ka wolde. Ndenno hono keɓe ɗe en kaali, hono keɓe diina ka yo banngal nganimaaji ɗi ɓe keɓanno e wolde, yo banngal hono yimɓe jukketeeɓe e ley sariya, e yimɓe teeteteeɓe e ley sariya, e kañum en e golle hono maccuɓe ɓe paama e diina muɗum en tafon gollonooɓe Beytel Maali Muslimiina. Ndenno ɗum e banndum wonno hono keɓe diina ka. Nganima o ko ɗum wonno kañum. E ley sariyaaji hono alsilaamaaku ko diina ka golliranno ko, hono nganima nde ɓe keɓi ɗum fuu feccete, hono sariya diina wiiri ni, hakkunde hono yimɓe yaaɓe so kaɓoyi diina ka ɓe. Seeku Aamadu mo jokki oo ɗoo sariya diina. Hono joyoɓere nganima o tan woni ko ittete so waɗee e keesu Forba ko wiyetee Beytel Maali Muslimiina. Kedde ɗe feccete hakkunde hono haɓoyiiɓe ɓe, gooto fuu hokkete feccere. Ndenno, ɗum woni e ley hono yaarooɓe koyɗe haɓiiɓe ɓe feccere wootere. Hono waɗɗiiɓe haɓiiɓe ɓe, kañum en kokkete pecce ɗiɗi ɗiɗi. Ndenno hono nganimaaji ɗi, ɗi laatiima hono keɓal nafungal sanne wonande diina ka e hono duuɓi arandeeji ɗi. Ɗum woni nde golwole ɗe ngaɗetenoo nde. Jokka nde yehi faa hono diina ka dogoynoo nde. Aywa, a anndi nden golwole ɗe panɗitii. Ndenno so wolde walaa ka haala nganima haalataake. Hono ko fulɓe njantontoo ɓiɓɓe muɗumen. Darnde hono nganima ka nafiino diina ka faa sanne. Ko ɓuri heewde fuu du banngal hono daabaaji, jokka nayi ko heɓaa e pucci, kañum e maccuɓe nanngaaɓe so ngadda ana gollana diina ka. Hono yimɓe hawaaɓe e ley golwole so ngadda ɓe, ɓe nafiino diina ka sanne banngal hono gollande ɗum en gese. Gila joom faa nde ɓe paamoyi diina maɓɓe, e nde ɓe njaɓi, gila joom faa nde ɓe njaɓi tafon laataade diina maɓɓe, ma hono nde ɓe paamoyi diina maɓɓe. Hono diina ka ana joginoo keɓal gonngal, ɓe ɓe kawi heeferɓe fuu, so tawi hono haɓotooɓe mawɓe ngon e muuɗum en, so ɓe nanngi ɓen, ɓe uddi ɗum en, jaɓaay laataade alsilaame fuu, ana fanɗi ko ɓe jaɓata mardude hono o, hono maccuɗo mo ɓe anndi o ka yo kaɓotonooɗo, yo gorko goroworo, yo cuuso kaɓotooɗo joy innde e ley heeferɓe fuu, ɓe uddanno ɗum kasu. So heeferɓe ana kaaja joomum tan, aywa, so joomum siini wonata alsilaame, so wanaa yoɓene hono coggu mawɗo ko ɓuri ko maccuɗo rinɗinirte. Ɗum wonno hono ko ɓe nannganno so joomum totte yaade to muuɗum en, caggal ɓe kawi ɗum en, ɓe ngaddi nganimaaji goɗɗi. Haa jooni ka hono jukkungooji ɗi, hono ko sariya jukkanno neɗɗo so yoɓa hono jawdi watteteendi e beytel ko, ndenno ɗum ka ɗo sariya ka waɗi fuu, so taw dow kapital ngal ɗum woni Hamdallahi, ma so taw e jaalleñi jeɗɗi ɗi Hamdallahi laaminoo ɗi, sariya ka waɗi so neɗɗo jukka yoɓi jawdi fuu, ɗum ka wartirte e hono keesu o. Hono nayoɓe mbiyen, hono so jawdi hono nanngiteendi e jukkungoodi feccaama, jooni ka hono pecce joyi, nayi ɗe fuu kañum en wonno ngaddeteeɗe e beytel, kañum en ngonno hono kokketeeɗe beytel to sariya o waɗi to. Ɗum woni en mbiino hono jaañilol biyeteengol Maasina lamminanooma tenengu. So toon sariya o waɗi, hono neɗɗo jukkaaɗo o, so o jukkaama o yoɓi, jawdi ndi so feccaama pecce joyi, nayi ɗe fuu to tenengu to keddoto, hono laamiiɗo toon e dow innde diina ka o, kañum hawjorto ɗum hono konu toon o, e hono jannginooɓe waajotooɓe toon e dow innde diina ka ngalaa golle goɗɗo fuu so wonaa ɗum. Ndenno, hono wootere nde, kañum woni wartannoonde ga capital ga, ɗum woni Hamdallahi ga. Hono sarooɓe ɓe, eɓe njukkannoo hono yimɓe waɓɓe tooña, waɓɓe boneeji goɗɗi ana toon, jukkungooji njohooji ƴiwde hono ceede 500 yaade ceede 2000. Ndenno, hono yimɓe waɓɓe boneeji ɓurɗi ɗum bonde, ana jukkee ko ɓuri ɗum kañum en du. hono yimɓe ma gure ma jaalleñi muurtirɗi diina ka so ciini bonnooɓe diina ka, bonnooɓe laamu joƴƴinaaɗo o. Ɓeen yimɓe so ɓe kawaama fa ɓe mbirfintinaama heen, kamɓe du eɓe njukke kase. Sabi jenne muurtere muɗum nde, nde muurtunoo so hawaa nde jukkanooma hono mutakal 1500 kaŋŋe, nden no jukkaama du kaɓorɗe keewɗe nde hawanoo nde. Hono yimɓe jooni ka, hono wañuɓe diina ka faa annda, faa ana bonna innde makka, ana mbekki sooka, ana ndaara murtinde woɓɓe. Ɓe fuu so ndaari faa kaɓe, so mbii ngarti tan, goonɗini tan. Nden no, so tawi wonino heen arande faa laatike ana waajoo, ana haɓoo, so ndaari faa laatitoyo hono alhaali keefeero, huli wareede, sabi so neɗɗo laatike alsilaami, so heefiɗiri kasen fuu warete. Nden no, so joomum warti ɗum du ana jukke. Hono Seeku Aamadu wajimbinino e hono yimɓe Sokoto, wiide ɓen neltira mo hono jawdi ndi Fuseyni Koyta, Moodibel Faafu, kañum e Aamadu Alfa Kuujaajo, jawdi ndi ɓe ndodduno e muɗum so ɓe njehi ɓe ngonoyi Hawsa, sabi gooto e maɓɓe fuu yo hoore jaalliñol wonno. Nden no gooto fuu yo hoore jaalliñol wonno, nde dogata nde doddi e jawdi ndi leydi ndi jeyi, ndi Beytel Maali jeyi. Hono kanko almaami o ɗon Seeku Aamadu e ley leetere nde mo neldunoo nde, mo wiino mo neldo ndi ɗo jawdi, sabi de ndi jawdi ngujjaandi, omo jogorii ɓe, ɓe ngujji hono jawdi alsilaame en, nenno so ɓe ñaami ndi laatanto ɓe riba. So tawi diina hono to ɓe njeyi to ana waawi nanngude ndi fuu neltira ndi warde. Hono diina ka, yimɓe ɓe ana njoɓanno hono ko waawi nawtoreede banngal golle suudu baaba, jokka banngal hono alsilaamaaku. Nden no yoga e ko keɓe diina ɗe du, ngarten hiisaade jooni ka. Jakka, eɓe nannganno ɗum. Jakka ne, aɗa anndi, ana e jawle ɗe fuu. Ana waawi yoɓireede hono ceede, maa hono yoɓireede ko joomum gollata ko jaati, so ñamri noon, so daabaaji noon. Jakka ana nannge e ley ñamriije ɗe fuu. Nden no fay ñamri ngootiri ka, walaa to ndi ɓe nanngataano e muɗum. Jakka ko ɓuri heewde fuu hono ñamri ndi yimɓe ɓe nguuri e mum ndi. Ka Seeku Aamadu no, mo huuɓiniino jakka ka hono ñamriiji ndemeteeɗe hakkunde Tummbutu e Jenne ɗe fuu. Nden no ñamri ɗo jakka muɗum fuɗɗata, demoowo kiɓɓinoowo saawal 300. Nden no ɗum eɓe njogorino ɗum ana heƴanno galle hakkundeejo, ɗum ana laato nguure muɗum hitaande. Nden no nde neɗɗo hiɓɓini saawal 300 yaade yeeso fuu, fuɗɗan ittude jakka ñamri. Aywa, jakka o du, hono mbirɗen hitaande fuu, omo yoɓeteno caggal kettal ñamri. Hono sappoɓere jakka o, ɗum wonno hono ko hokketeno njahoowo nanngoyde jakka o. Joyoɓere wonno ko yahanno Beytel Maali Muslimiin. Hono kedde ɗe, ɗum ka fecceteno pecce tati. Feccere wootere nde hokke hono amiiru jaalliñol ɗo jakka o nannga ɗo. Nden no hono feccere wonde nde waɗire hokke hono konu jaañilol ngol, feccere tataɓere nde hokke wundumbaare en, ɗum woni lohuɓe. Aywa, jakka e dow daabaaji, kañum du ana nanngeteno. Nden no hono sewre mawnde fuu, so fuɗɗi mawnde, sewre wonɗo ana yotto fuu, jakka ana itte e muuɗum. Ɗum woni won cefe ɗe ɓe ittata e muuɗum, ngaari ɗiɗiiri. Ɗum woni hono sewre nde kolce 30. Nden no won sewre nde ɓe itta e muuɗum ñele ɗiɗiiwe, ɗum woni so sewre nde yo kolce 40, kolce debe. Hono jooni ka cefoy pamaroy ana toon, aywa, ɗum cefe mbiyen cefe hono daabaaji cewɗi, jokka beyi e baali. So ɗum baali fuu, nde ɗi kiɓɓi debe fuu, mbaalu debbo gooto woni jakka. So ɗum beyi nde ɗi kiɓɓi 100 fuu, mbeewa ngoota woni jakka. Nden no so ɗum gelooɗi, hono ngelooba ndewa, ɗum woni jakka gelooɗi joyi. Aywa, e ngelooba mawba woni hono jakka gelooɗi 30. Hono ooɗo jakka, ɗum ka fuu, jakka daabaaji ka, ka fuu yaataano fay nokku so wanaa e Beytel Maali tan yahanno, sabi toon laamu o hasindini e majjum banngal faa nawtoro hono almusaɗɗaaji ko roondi diina ka ko fuf, ko rooni hono golle suudu baaba o ko fuu. Sabi gooto fuu anni hinni golle muɗum, so demoowo, so duroowo, so awoowo. Ana hoolii du caggal ndeenaagu Alla o, ana jogii hono sakiraaɓe muɗum bannge muɗum hawjotooɓe. Ana jogii sarooɓe, ana jogii waajotooɓe, ana jogii jannginooɓe, ana jogii juulnooɓe. Ndenno ɗum fuu ɗum doondaa ɗum no. Aywa, ndenno hono jakka ka en kaali fuu beytel tan yahanno, eɗum nafanno hono diina ka, banngal hono tawreede daabaaji, faa nanngitiroya hono kasunkooɓe diina ka nanngaaɓe. Sabi kamɓe du so ɓe kaɓoynoke won yimɓe maɓɓe nanngeteeɓe uddee. Nden no heeferɓe ɓe ana mbaawi wiide ndokke jawdi de kasunke o ɓantite. Ɗum diina ka yettiranooka ittanno e beytel. Nden no ɗum hono e jakka ka ana nafa ɓe hono huntude almusaɗɗaaji keewɗi, hokkude hono wundumbaare en, wuurnude wundumbaare en ɓe ka galle mumen kiɓɓo wonno hamdallahi. Aywa, nden no e ko nanndi e muuɗum. Hono jakka du ana nannge fay e hono jawle goɗɗe, hono kaŋŋe en, hono lamɗam en. Nden no jooni ka hono ko wartata banngal huunde fuu ko laati jawdi hono ceede en e ko nanndi e muuɗum. Usuuru, kañum du ana nanngeteno. Nden no usuuru, en mbiino yo huunde nanngeteende e ley jaaguuji cooteteeɗi, maa du jaaguuji paŋooji nokku oo de faa ƴaɓɓine njaha nokku goɗɗo ɗo diina ka wiyananno. Kanji eɗi njoɓirteno, kanji du ko joomum sottata ko, nden no eɗi njoɓirteno du hono ceede, hono e jaaguuji taweteeɗi ana nguuri, ana dari e koyɗe muuɗum, jawdi nguurndi jooni ka. Ɗum woni pucci, ɗum woni nayi, ɗum woni maccuɓe. Nden no ɗum du fuu ceede wonno ko yoɓirteno, nden no ana laato hono sappoɓere coggu muuɗum o, ɗum laato usuuru muuɗum. Nanngooɓe usuuru ɓe, kamɓe ɓe nattananno usuuru ndu beytel lebbi 3 fuu ɓe nattanno. Ɗum waɗi so lebbi 3 fuu beytel ana jogii hono jawdi ngaroori iwde e hono usuuru ndu ɗo. Hono kamɓe nanngooɓe usuuru ndu warde ɓe, eɓe kokketeno sappoɓere hono jawdi ko ɓe ngaddata ko. Ɗum so feccaama pecce 10 fuu, feccere wootere nde, kamɓe neleteeɓe njaha ɓe, kamɓe njeyi, ɓe nguurnira koreeji maɓɓe, sabi kamɓe du ɓe ngalaa golle goɗɗo, yawti ko diina ka neli ɓe e mum fuu, ɗum ɓe njahanno. Hono muddi, muddi du ana nanngeteno nden, ɗum woni jokka si en kaala faa hannde keɓe ɗe diina ka heɓanno so watta e beytel so nawtoro. Muddi oɗon anndi yo ko nanngete e timmooɗo lewru koorka so wari faa juule. Nden no hono ardiiɗo galle fuu, no mo waarata e no mo wayi fuu, ana itta muddi, hono ñamri, ana ittira ɗum neɗɗo gooto fuu e ley galle o. Ƴiwde jokka neɗɗo fuu puɗɗuɗo hoorde, jottiɗo hoorde fuu, aywa, ittente waajibi muddi. Nden no hono joyoɓere muddi o, ɗum wonno ko wartan.